Jamme kisemo mi salmini on batte o video do are ko Zenjo marketedo Habib woni ko windani lan ko yidon do. O wi salam frère, comment vas-tu? J'aimerais attirer votre attention sur le cas des jeunes au Fouta Djallon. En fait, il y a un comprimé qu'ils prennent ici, le tramadol, mélangé avec des boissons énergétiques. Et c'est quelque chose de très dangereux, car le tramadol est un comprimé qui agit directement au cerveau. Et une fois exagéré, ça risque de causer des troubles mentaux. Jamme kisemo bibe fulbe nanobe fulfulde sukabe jodi be Fouta Djallon ente de 17 ans 18 ans joti ha 25 ans wadube golle koko wonbe wadde koko do woli do wo haray yo humpitu en no wode mon onon sukabe men wurube tramadol yettobe du watta boisson énergétique yara fitum masingol hore mum watta hore mum vrejo wona asori wona piro foko tuda ger wona hay hunde yettatu ala ngurda moƴƴa ala nyamete moƴƴo ala hetare ala mecce hay e hunde yettadu wada programme milandoma ene a perdu espoir milandoma a anda gandal mecce no wali ene a anda e nder duubi tati da wawi hebude mecce wurnayde ma wurna mawbe ma e be ngurema ene a anda mo andi hida ƴetta dum o yowatama hoolare o huwondirta e ma ene a anda mo andirima dum ko nyakko no way wasa ƴettu nyakoru nyakkinda hoore ma a huwondirta yimbe be ene a anda mo andirima dum o hollatama haaju ene a anda mo ƴetti dum haray o wonti njofojo ene a yeta ka wonde ma dum wona vrai yagal a anda ko woni vrai yagal hande ko dabbugol jawdi hajjina mawbe mu darna galleji borno laabudi jogo otoje wona gandudube hettibe anda ko dum woni vrai ga hande ko dum woni originalité o hande ko dum do woni MC yagal hande MC yagal menen kam e wonno pay ko joni wona dum fewndi dum non fuuti e mod hande ko fewndi ko gondugol dabba jawdi jogo moto laabudo oto laabudo hetti tonci moƴƴi paɗe moƴƴe jomba law debbo labado wona finudo borno ko keldi ko yiya wono woni betejo anda hande ko dum fewndi awa men andina on do ko wallahi mo nana nali sirobe cebe wona Muhammad Yahya o pay kullabe fe'indo Conakry fi kus ay tun onana nali sirobe cebe wallahi hande onanan no soppobe pide fi ko o bajjo ay tun ko bajjo kanene makko biddo gorko o jetti ko warata ene o mayali o mayi e nini similandi ke on do o wi'ayla joni ko Allah muuyi parce que onon ko dun janna do onon ko dun don gondin do goddo waday goddum wiyon ko Allah e Allah o wi'i wala taqtulu anfusakum wata on waru horemo ene e jakami do wawi warde horeya e jakami do wawi wonde kadi mi warali horeya e si wona ko fiyon Allah wiyan tan mi wata mi waru hora si tewno ko muydi Allah de warata mi ƴetta boggol mi ƴaka mango mi wada ka dande mi yewto goddo wiya ko Allah muyi ko don Allah nodditirimo Allah nodditira on tigi do ko on tigi muyani dum hoore mum huwani dum hoore mum Allah nonno anduno a waday dum o tagima o kima hakkilo andi an a waday banfaru yagal bafuya hakkille do ko madi rondoda bewre wara hoore ma o acci dalima hoore ma tippini alquran o wi e wata waru hoore mo o wi kadi wala tulqu bi aydikum ila tahluka wata on ƴettu juude monde nabon ka halkoto don o wi wa ahsinu moƴƴine inna allaha yuhibbul muhsinin Allah no yidi moƴƴinoɓe ƴettugol tramadol ko gollirte fi nawnaje mawɗe
fiisi o tigi no wondi e muusendi molanandi o jonne ɗum fiyo ki yahu seeɗa ha o waɗane traitement ji an ƴetta ɗum waɗa gurda bimbi yara kikiɗe yara awa yakka seede ma o ɗo wiyo mi andintine wosi a ƴetti ɗum da riski perdugol haqqille maɗen. Wassalam. Sakite vidéo bandra on jarama.